Assalamualaikum. Andi kalati hasare maru-maru. Ini cimri rambutku Allah. Des applaudissements. Bismillah inde Allah maudu cenido. Hande bo mi doki mi baude hamidillah. Esti to pajoni se yo julte dede. Jama jedoppa ndami yoti. Majesté resti doppa Allah rene. Yeri mamarwa betu barka baba Allah rene. Dayam mi yottake ngam daraja julde anze feviye hande ha yonde ma dede so jamaje doppa hande bonda minori Allah lonniyam se yo julde ngami yotti Seye julde anze feviye mi wari Dede Ilale Allah ren on Mama Maryam arwa Yotti seye julde Majesté lesti dobba Bedu barka baba Yeri mamarwa Allah rene Lawan Abdullahi Bibakari Lawan Dobba Nami Yotti Kita wagonga nderlesti Dobba min Abdullahi Bibakari Allah betu barka Dede Keri Mamarwa Sosai ya Allah rene Allah sene Lawan Dobba Abdullahi Bakari Yeri mamarwa Dami yotti se yo julde 11 février Baba mi tokki misani beddu hayru Kito wogonga nden jawmu amana Lawan Dobba dum goddo mardo gonga Abdullahi Bibakari goddo mardo gonga nden jawmu amana Allah renama beddane hayru beddu margo entam kito gonga sei lawan Dobba mardo adila kube hayru sei an hamisana jotta rewbe lawan Dobba Hami hofna Hajja Dija bodo Hajja Dija debbo bodo Yerima fadare dum debbo bereta Katbo mi japan Hajja ai bodo Ter sektor wari Allah betu barkama Dadang Dubai dada cede Kaito dada kangeri Hajja ai bodo lale Dede Bumi Japan debbo mata tabo Hajja Maimuna Allah rene Hajja Maimuna misani ma Hajja Maimuna tu dada Allah rene malale Ndati wa muharangota sila Dobba Yumbe dudde do mana wodgo halima Biddo dam mana wodgo halima baba Fulanobe fudon mana wodgo halima Dotti en fudo yerdi halima baba Ala beddone labgo bernde mada Non Allah sai ne dummer amin min non gerdi ma min gerdi halima kono
leyfu baba min don bawo mada Allah beddane labgo bernde e hayru fodane balɗe ma kayto baba daga nyande alami dubba don chainiti ɓiɗɗo maɗon jala mawɗo maɗon jala pularoɓe fuusihi dotti'en fuusihi modiɓɓe ɓantido aɓe wi Allah faɓɓine baba